Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Réseau Guinée hannde mi Wa aleykum salam. Ah, naam, Oustaz. Awa gasi jooni min jonniti on micro o. Aywa, hiɗon nande lan, Hajja? Ii, ɗo min nande jooni, nane noon hari deƴƴi. Ah, tayyib. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. E haray ɓaawo yettugol Allah tabaraka wa ta'ala e du'anagol annabiijo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e du'anagol mawɓe meɗen jibinɓe en tawi ko en julɓe, ɓe ne'i en needi Islam, ɓe yiɗini en ngal ɗo dewal, ɓe woowini en jikkuuji moƴƴi, e ɓe tuti en e dow jikku yiɗugol waɗugol ko moƴƴi. Iɗen toro Allah tabaraka wa ta'ala yo Allah hinno ɓe yaafo. Faatiiɓe fof e maɓɓe yo Allah yaafo, wuuruɓe fof e maɓɓe yo Allah arsiku en ɗigganngol ɓe, o danda en haqqeeji maɓɓe. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen ka laawol kisal. Hiɗen ka laawol kisal, hiɗen wondi, naam. Hiɗen ka laawol kisal, hiɗen wondi e biro meɗen, banndam meɗen, jaaja meɗen, miñam meɗen, e Hajja Ñippi. Inchallah, e wondude e denndaangal wonaaɓe wallindireede ɓen ka laawol kisal fii feƴƴingol ɗiɗo programmeji meɗen, islaamuyankooji, enɗanyankooji, ɓantalyankooji. Haray ko adii kon fof, miɗo jarna laawol kisal fii oɗo programme mo ɓe fokkittinani en. Sabu haray miɗo jogii seedeeji, mi seeditike yiitere an nden, gite an ɗen. Karamokooɓe ɓen ɗo Konakiri ɗo buy seeditike. Yeruɓe Allah muuyani ɓen fof ko fawi e karamokooɓe 100 seeditike programme oɗo clinique, e mo laawol kisal woni e ɓantande en Konakiri ɗo, fii wallitagol julɓe musiɓɓe meɗen ɓen haa heɓen ñawndigal, hara ko julɓe ñawndi julɓe, e dow kadi piriiji kadi moƴƴirɗi kadi ñawndugol, e dow ballal e faabo. Haray menen men yahii, men yi'ii bâtiment ka wonaa ɗon taw, ka wonaa luweede ɗon. E men humpitike frais-ji wonaaɗi waɗeede ɗin e muuɗum. E alat yontere hannde, min mi yahuno haa e nokkuure nden. Awa kadi haray wonɓe ɓen ka WhatsApp, ka réseaux sociaux ji, haray buy e mooɗon yi'ii bâtiment on, yi'ii vidéo on. Ko ɗum waɗi haray ɗum ɗo ko huunde wi'eteende aynal yaqiin, ko huunde nde anndanɗaa hoore maa, ko toɗɗoraande gite, ko wi'etee ko yananeede. Wonaa ko wonaa hoyɗeede, wonaa ko wonaa miijeede, wonaa ko wonaa sikkeede. Bal ko huunde haqiiqaare wonde ka terrain, haray men waawataa humpitagol sifa ɗum ɗo, tawata ɗum ɗo ko e senngo ley Islaamu on iwri, e senngo baŋŋe tinnaare musiɓɓe amen julɓe fulɓe, ɓe on tigi jeydi e laral gootal, jeydi e diiwal gootal, jeydi enɗam waɗi sifa ɗee ɗoo golle, on tigi ronka kontaktude laawol kisal yo ɓe accu mi naata, mi weltanoo ɓe, mi weltanoo jamaa on. Haray ko ɗum naadi lan ka bimmbiire ɗoo, haray jarnugol jamaa on. E jooni non haray ko toɓɓe ɗiɗi pet mi faalaa yewde, sabu saa'i on pooɗike. Haray aranun ɗum ko yen anndu ɗum ko golle moƴƴe. E min humpitike gaa haa hewti Doktor Muhammadu Wuri Bari, karamokooɓe mawɓe ɓen fow no humpitii wonde haray frais ko eɓɓaa kon fii oo ɗoo labtaane meɗen, labtaane laawol kisal, yo Allah waɗu laawol ngol kisal haa ka aljanna. E ko teleren 300 000 euro, wiyen 300 000 euro, 300,000 US, e ni euro. Eɗen nganndi ɗum ɗo na frais samakalaajo. E jooni noon men humpitike kadi. Haray on tabintinanay men, goongina noon men si ko noon woniri, wonde ko waawi heɓaade fof taw ko 25 000, 26 000 euro. E hoore kadi, onon kadi wontiranɓe en toon ɓen, eɓɓuɓe ɗee ɗoo golle mawɗe, yo Allah waɗan on barke e majje e njoddi. Men humpitike wonde on waɗii tableau-wal, on desinii ɗon piiji duwaaɗi ɗaɓɓeede ɗin. Laboratoire no duwaa heɓaade. Pharmacie no duwaa heɓaade wondude e équipement ji muuɗum. Danɗe no duwaa heɓaade wano danɗe jeetati ka nawnuɓe waalotoo. E dan koy privé wonay koy takko médecin ɓe ɓen, fii yahooɓe ɓen ka bureau ji maɓɓe ton direct, fii visite ji ko wiyetee courtoisie kon, maanaa visite ji ɓadondiral ɗin. Goɗɗo no waawi arde ka laptaane hara ko e hoore hawjere, tawa ko yo yanu ka ley koyɗe docteur jo on. Taa ko ɗon e ɗon docteur jo on visitata mo, ɓaawo ɗum wallinoya mo à l'urgence, wallinoya mo non ka o duwaa waalaade ɗon. E dan koy ɗon kadi no duwaa heɓaade. Men yahii ka bâtiment ton, men taskike kadi ɗen duwaa heɓude ton hay ko wiyetee cuisine laborantaire. Ayi, bi maanaa honɗum? Piiji no woodi meselle e njanɗe gollitirteeɗe ka laptaane ton, tawayɗe ko defeteeɗe, ko warbeteeɗe e façon chimique. Ɗin aalaaji ɗon kadi ko aalaaji sattuɗi prix haanɗi heɓaade. Men yehii kadi, men yii nder ton hay julde salle d'attente no duwaa heɓaade. Hay yaasi on kadi no haana labinireede wano daleetje walla wano fleurji e piiji e ko waywa muuɗum. Wallahi ko ɗum waɗi haray woɓɓe e amen ustaazu ɓe nga haray no janngi ganndal Portugal, hiɗen mari ga jannguɓe économie. Wano ñande mi yehi ton, min miɗo wonduno e suka on ɗon ko finance o janngi. Wallahi ko o wi'i wonde déjà hiɗon waawi économie. Laawol kisal hino jogii expert ɓe en économie. Ɗum ɗo si tawi ko woɓɓe goo jonnanoo, fayda hara ko e borom baranre, ko terere 600 000 euros wowleteno fii muuɗum. Idan ɗum ɗo fof haray ɓaawo men humpitike ɗum ɗo, o tawi ko ganndal yananeede, be men naata ga men yetta on, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, kala on mo yettaari moƴƴereeji yimɓe ɓen jarni ɓe, on ɗon o yeƴƴitotaako o jarna Allah ka moƴƴereeji makko. Man la yashkurullah, la yashkuru nnas. Haray kadi huntaareeji, wano huntaari ko organise no ɗon kon ɗo, e baŋŋe suddiiɓe ɓen ka laawol kisal, karamokooɓe heewuɓe hewtuno ɗon, wano Ustaaz Muhammad Saliou Sow, wano Ustaaz Ibrahim, wano Ustaaz Muhammad Ali, wano Ustaaz Muhammadu Siré, e karamokooɓe heewɓe hewtuno ɗon, men yewtuno menen kadi ɗon kadi fii oo ɗoo labtaane. Men tawi on fokkintinii huunde moƴƴunde. Hannde Lagine, kala dankiiɗo piiji tati Lagine, haray o dankike ko haanaa dankeede kon e leydi ndin. Kala dariiɗo fii yo nunɗal waɗu e leydi ndin, ko wiyetee peewal e nunɗal. Tawde ɗum ɗon non waawataa daranaade ɗum sinaa karamokooɓe Islaamu ɓen. Kala karamokoojo dariiɗo hannde e noddugol Lagine faade e nunɗal e peewal, haray oo ɗoo ñawndanii en temmeere mawnde. Sabu ɗum no saɗi, ɗum no manke e leydi men ndin ka jikkuuji. Kala dariiɗo hannde Lagine fii no ganndal ngal ɓantora, ganndal science e ganndal diina, ko wiyetee éducation élémentaire on kon, e éducation, yani honno de ko wiyetee kon, éducation supérieure on kon, haray o wallii Lagine, haray o, ko ɗum wiyetee o luɓii bunɗo gite. Daraniiɗo ñawndigal, ñawndigal ko wiyetee soin médical kon, Lagine ko ko fokkintinɗon ɗoo, yo laawol kisal. Haray yo on tigi anndu o daranike huunde mawnunde. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no woogi kara maɓɓe barkinaaɗo e ɗii ɗoo. Allahu tabaaraka wa ta'ala ka ɓure e moƴƴere wonande gollugol labtaane e ñawndugol nawnuɗo e wonugol sabu haa nawnuɗo ñawndee. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam holli en e hadis. Hadis on himo selli ka karamokooɓe fannu hadis on. Cheikh Nasiruddin Albani no sellini hadis on. Mo no faalaa mo yo ɗaɓɓitoy mo ka Irwa'ul Ghalil, deftere nden no wi'ee non mujalladuuji 13 deftere, nde min mi jogii nden. O maaki kanko Cheikh Nasiruddin Albani, hadis on ko selluɗo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maaki e makko, yawmal qiyamati ka darngal Allah tabaaraka wa ta'ala o feeñanoyay tageefo ngon adiiɓe e sakkitiiɓe, o wullitoo e hoore maɓɓe. O wi'a, hey ko onon yo yimɓe, mi weelano on ñamminaari lan. Mi weelano on ñamminaari lan. Mi nawnuno on ndaaraari lan. Yimɓe ɓe wi'a, e Allah, hiɗa weelee, hiɗa nawna? O wi'a, naam, miskinɓe ɓe wuuruno hakkundeeji mooɗon ɗon, hiɓe weelaa, on okkoraari ɓe ko ɓe ñaama. Mi nawnuno on ko bi ma'ana nawnuɓe nawnuno yani nawnaareeji hakkundeeji mooɗon. On hewtaari ka maɓɓe, juuroɗon ɓe, ndaaron ɓe. Karamokooɓe firooɓe hadiis on wi'i, hakkunde yawɗo ndaaroyi nawnuɗo on e on wonɗo sabu haa nawnuɗo on heɓi ndikka, tawi lajal makko timmaari e nden nawnaare ɗon, haray ɓee ɗiɗo ko hombo ɓuri waɗde ko moƴƴi? Wallahi, karamokooɓe ɓen wi'i, si tawii ndaaroyɗo nawnuɗo on waɗani mo du'a, wi'i mo tuhurun insha Allahu, o winndanaama baraaji 100, haray on wonɗo sabu haan o ñawndaa, hay si on ɗon ndaaroyaari mo, ko on ɓuri jogaade baraaji diini oo ɗaa ndaaroyɗo mo on, tawi tawtaari e ñawndugol mo. Haray hiɗen nelda nawnuɓe men kala ka ɓe waalori du'a, yo Allah ndikkin ɓe. Kono onon dariiɓe ɓen fii yo on ndikka ɗo heɓo, bal ko onon ɓuri gollude. Wota en yejjitu kadi, hiɗen anndi Allahu tabaaraka wa taala wi'i, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Si tawii laje ɗen timmii, so tawii lajal goɗɗo timmii, o ɓeydantaake lajal ngal, o ustantaake. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓe maakanayno sahaabaaɓe ɓen, yaltee jindon, ñawndon nawnuɓe, juuroɗon nawnuɓe, hiwroɗon faatoraaɓe, dankoɗon alyatiimaaɓe, neldon keynguuɓe. Ko ɗum waɗi kala waɗɗo gootel e ɗii ɗoo, haray o waɗii moƴƴere moolanaande ka dambuɗe makko aljanna udditoroo. Haray ka banngal ñawndugol, hiɗen anndi si lajal timmii, haray hannde kadi on tigi pellet o maayay. Kono non oo ɗoo dariiɗo wallitii fii ñawndugol, darni labtaane, walla addi aalaaji ka labtaane ko gollitiree, walla oo dokteerjo arɗo jooɗii ka labtaane wallitii ñawndugol, walla adduɗo idée on, initiative on yo labtaane on waɗe, walla yo médecine on jannge. Haa musiɓɓe julɓe, kala ñawndaaɗo ɗon si o ndikkii, haray Alla winndante baraaji dannduɗo wonkii. Sabu honɗum? Allahu tabaaraka wa taala wi'i en ka Alqur'aanaare teddude, "Wa man qatala nafsan fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a." Kala warɗo wonkii wooti, Alla nanngay mo nanngal wa warɗo wonkiiji ɗin fop. Kala wurnuɗo wonkii wooti, oo ɗoo kadi o waɗante baraaji yeru wurnuɗo wonkiiji ɗi Alla tagi ɗin fow. Ay, ko honno non wurnirten wonkii? Wonaa en Annabi Iisaa, sako wi'ee, "Nuhyil mawta bi iznillah", en wurnitay mayɓe e duŋayee Alla. Hiɗen anndi, we are not Christ. Nous sommes pas Jésus-Christ. Wonaa enen woni Annabi Iisaa. Annabi Iisaa yaadiino e ɗum, immintingol mayɓe e duŋayee Jooma. Enen haray ko honno danndirten wonkii? Ko honno wurnitirirten wonkii? Ko honno wurnirten wonkii? Ko wallitagol nawnuɓe ɓen ɓe ndikka, hara ɗin ñabbuuli ɗi ɓe nawni wonaari sabu ɓe lutta, wonkiiji maɓɓe ɗin bona. Naam, Ceerno meɗen Cheikhul Islam Ibnu Taymiyata o maaki wonde nawnuɓe ɓen no feccii pecce ɗiɗi. O maaki wonde ɓen ɓe laje mum huuɓi, bee ɓe maaya. Ɓen ɓe laje mum huuɓaari, ɓen ɗon bee ɓe dikka. E jooni non ɓee ɓe laje mum huuɓiti, taa bee ɓe maaya. Si tawii a tawaama e ñawndugol ɓe, a ittanii ɓe lekki, walla a wonanii ɓe sabu no ɓe heɓira lekki, pellet mayde nden taway ɓe kono e hara ko e hoore foygitaare muuseendi. Ɓe maayay goy ɓay ko bee ɓe maaya laje maɓɓe timmii. Kono non, yaa anndu wonde haray laje maɓɓe ɗen timmay e hoore hiɓe fowtii. Sabu muuseendi, ƴetten misal hypertension. Wonaa mi médecin jo, min ko mi juriste jo, ko droit mi janngi, ko civil law mi janngi. Kono non ɓay hiɗen taakondiri e docteur ɓe ɓen, hiɗen wuuri e mum, wuuruɗo Lagine ɗo fayda, ka heɓi duuɓi 25 woo, haray kan kadi o sutike wongol docteur jo goy, sabu wattaa yontere a nawnaari. Ɓay ko hanki hecci hankin, mi wayri ka cardiologie Ñasidine fii ndaarugol ɓernde an nden. Idan ɗum ko ñande woo ñande. Wonaa en docteur ɓe, kono eɗen anndi jogiiɗo hypertension, o no jogii annde moolanaande. Sabu weeminay haqqil, ɗuytay ndarɗe, lompinay ɗaɗi, waray ɓanndu, ɗuytay haqqil, duppinay ɓernde. Hiɗen anndi wano pali, pali lompinay ɗaɗi, wulna ƴiiƴan ɗan, sofina ɓanndu ndun, muusina gite ɗen, wonde bonna haqqil kin. Hiɗen anndi typhoïde, ñaamay tetekki ɗin, ñolna nder reedu ndun, bonna haqqil on tigi kin, ɗuyta nanirɗe ɗen. Hiɗen anndi, hiɗen anndi, hiɗen anndi ñabbuuli ɗin e ɗuuɗude majji. Nawnaare bee no woodi ko jukkinta e bani Aadama. Si tawii non an a wonii sabu oo ɗoo ñawndaama, haray si tawii o jeyaama e ɓen ɓe laje mum huuɓiti maayay woni, mayde nden taway mo lekkeele ɗen Alla waɗii ɗe sabu o heɓii fowtaare ka muuseendi, lajal ngal tawa mo e hoore fowtaare nden, tawa o heddoraa sinaa ko wi'etee sakaratul mawti kon, ɗeɗɗere mayde nden. Aywa. Amma on ɗon, groupe ɗimmo on, ɓen ɓe tawata laje mum huuɓaari e ngaynidii e groupe mo lajal mum ngal huuɓiti, ɓe laje mum huuɓiti ɓen. A waawataa yiltude maaya o. Kono non a wonay sabu mayde nden foygitanoo mo. Si a wonii on sabu ɗon, a winnante baraaji, fa ka annama ahya nnasa jami'an, wa si a wurnitii yimɓe ɓen fow ka hoore leydi Alla. Allahu akbar. Eppa ɗum no mawni, musiɓɓe julɓe. Moodi, laawol kisal, min jarnii on, min weltanike on. Yo Alla nawru on yeeso, yo Alla hisin on haa hewtoyen ka galle kisal. Haray groupe ɗimmo on ko Ceerno on maaki kon, ko ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa laje mum huuɓitaari, hiɓe waali e nawnaare. Walla nawnaare no ñoƴƴiti ɓe, kono non hiɓe muuyanaa ndikkugol, ɓe maayataa fewndo ɗon. Ɓen ɗon kadi, Alla no naɓi ɓe haa e ɗate cele, waɗani ɓe carrefourji ɗiɗi. Si muuseendi ndin tiiɗii, tampere nden tiiɗii, ko immaa ɓe jukkii si ɓe ndikki, walla ɗum puusii ɓe naɓii ɓe e groupe arano on, yawnanii ɓe lajal maɓɓe ngal gaa e maayugol. Wonaa wa si ɓeydoto maa ɗuytoto, kono yawnanay ɓe. E jooni non no gasa goɗɗo goo inna men nanirii ustaazu mon mbeya wonde no woodi mo lajal mum yawnantee, no selli ken. Laje ɗen ko ɗiɗi. Ko lajal ngal Allah muuyi, ngal dirtintaake. E lajal ngal Allah muuyi, o udditani ngal dambugal sababu. Si a meemi sabu on, Allah sanzay lajal ngal. Karamokooɓe no tabintini ɗum ka defte tawhid. Ndaaren deftere no wi'ee Al-Qada'u wal Qadar, ko winndide ko Ibnu Qayyim Al-Jawziyya. Al-Qada'u wal Qadar. Kodduruyee on, si Allah muuyii mo, no ton ɗi o fermata. Kala ka sababuuji iwtiranaa, kala ka ɗi iwri, waawataa sanzude kodduruyee on. No woodi sababuuji goo, Allah muuyay ɗi haa gasa, o udditana ɗi dambugal. Taway ɗi on ɗon kodduruyee e hino sababu makko on. Si on konkii ngal damal ɗon, Allah sanzay ko o muuyi kon, o watta goɗɗum goo ko ɓuri ɗum ɗon newaade. Dalil muuɗum ka Alqur'aan, Allahu tabaaraka wa ta'ala wi, "Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab." Allahu tabaaraka wa ta'ala himo monta ka kodduruyeeji. Ko aaya Alqur'aana nii goy, wonaa yewtere Mombeyaa nii de, wonaa yewtere Hajja Ñippi nii de, wonaa yewtere Ustaz Saliou nii de, wonaa yewtere Ustaz Mammad Ɓuriyaa nii de. Bal ndee ɗoo yewtere ko daaluyee Jooma tabaaraka wa ta'ala telliinde ka Alqur'aan, "Yamhu Allahu ma yasha'u", Allah hino monta kon ko o faalaa montude ka kodduruyeeji, wa yuthbit, himo tabintina kon ko o muuyaari montugol. Allahu akbar. Jooni non arten e toɓɓere ɗimmere nden, ko ɗon mi darotoo, mi feƴƴataa ɗon. Haray si tawii ɓe ɓe tawata laje maɓɓe ɗen huuɓitaari e nder ndee ɗoo nawnaare, a wonii sabu o heɓii lekki, a wonii sabu o heɓii ka o ñawndoo, a janngii ganndal ñawndirgal, a ñawndirii mo ngal ɗoo ganndal science, faamu mo Allah okku maa, haray a nattii mo e ɓen danndaaɓe mayde. Haray a heɓay baraaji, fa ka annama ahya nnasa jami'an. Si tawii o waalike ɗon, o heɓaari lekki, sababuuji ɗin fii yo daɗu nawnaare nden, fii yo daɗu mayde nden e nawnaare nden heɓaaki, hannde kadi Allah ɓoray mo ɗon, natta mo e ɓeya ɓe laje mum huuɓiti ɗen, ka ɓen ɗon dosieeji maɓɓe winndii ɗon, Allah watta ɓe ɗon, on tuman o maaya. Wiyee ko ɓay o heɓaari lekki, walla o ñawndoo, walla ñawndoowo heɓike kono lekkeele heɓaaki, walla lekkeele heɓike kono heɓaaki ka o ñawndoyoo. Ko ɗum waɗi haray, musiɓɓe julɓe, miɗo maanditii konngol karamokoojo meɗen mawɗo, karamokoojo jeyaaɗo e karamokooɓe wuuridaaɓe e fewndo zamaanu meɗen. Karamokoojo on, ɓaawo ɓe lanndike mo hakkunde darnugol juulirde e sincugol berɗe e darnugol laptaane e darnugol ekkol, ɗii ɗoo ko honɗum ɓuri marde baraaji? O maaki, ɗuɗɗinee laptaaneeji ɗin, berɗe ɗen wulɗe e maayooɓe ɓen. Ayi, o naataare wiigol ɗum ɗoo no ɓuri, maa ɗum ɗoo no ɓuri de. O wii, ɗuɗɗinee laptaaneeji ɗin, berɗe ɗen wulɗe e maayooɓe ɓen. Ayi, si tawii on ɗuɗɗinii laptaaneeji ɗin, ko bee maayeegoy, kono maayeele ɗen ko sukki kon ɗuytoto. Ko bee maayee, kono maayeele ɗen ko sukki kon ɗuytoto. O maaki, ɗuɗɗinee duɗe ɗen, juuliddaaje ɗen waɗora juulooɓe. Allahu akbar. Piiji nay, musiɓɓe julɓe, maanditee ɗii ɗoo. Hakkunde sincugol berɗe. Yaafo ɗon. Hakkunde sincugol berɗe. Naam, didugol berɗe. E darnugol juulirde. E darnugol suudu janngirde. E darnugol laptaane. Ɓe lanndii ceerno on ko honɗum e ɗii ɗoo ɓuri baraaji. O maaki wonde, ɗuɗɗinee darnugol laptaaneeji ɗin, wulɗinon berɗe ɗen. Maayooɓe hattaa maaya, kono non ɗuuɗugol maayegol ngol ɗuytoto. Nin o maaki. O maaki kadi, ɗuɗɗinee darnugol duɗe ɗen, cuuɗi janngirɗi ɗin, juuliddaaje ɗen heewa yimɓe. Hara kadi ko kaliteeji yimɓe, sabu ko jannguɓe anndi no Allah rewirtee. Ay ɗoo o sappaaki, ko honɗum e mum attortee kaa, kono o yeetike en ko ɓuri himmude. Berɗe ɗen e himmude, ko cuuɗi ñawndirɗi ɗin ɓuri hanndude e dankeede. Ɗin ɓuri hanndude e toppiteede. Sabu nde yimɓe ɓen no maaya, si tawii ɓe ñawndaama, ɓe dankaama, ɓe maayay e nder kisal e dow ɓutteendi. Si juuliddaaje ɗuuɗii, jannguɓe alaa, hannde kadi juuliddaaje ɗen waɗete ka goro sennde, ka sonke, ka piire fii geɓoy, e ka yeddondire, haasondire, konnondire. Ko ɗum waɗi juuliddaaje ɗen e himmude, ko cuuɗi janngirɗi ɗin ɓuri himmude, sabu ko ɗin wurniti juuliddaaje ɗen. Miɗo maanditi konngol Amerikenjo mo tawata wonaa o julɗo. Robert Fox ko o wi'i kon, o wi'i wo kasooji ɗin, Daragol ka hoore laawi wi'a yimɓe ɓe bonnataa, sako ɓe naade ka kaso, ɗum ko tampintinagol. Ko darnugol cuuɗi ka jannge ɗin ɗon fermanay en kasooji ɗin. O wi'i darnugol juulirdaaje e coociiji, ɗuɗɗingol ɗum, o wi'i ko gaspiyugol jawle. Sabu si yimɓe moƴƴinaaka ko wonoya e nder ɗum, ɗum wonay gimbe ɗi alaa yimɓe. Wallahi, musiɓɓe julɓe, miɗo ɓeyditana en ɗon berɗe ɗen. Ko laptaaneeji ɗin wurnitata berɗe ɗen. Honɗum woni nde yewtere? Si tawii laptaaneeji ɗin ɗuuɗi, yimɓe maayooɓe ɓen, ɓe maayay e jam. Ɓe tampo aduna, en nganndaa si ko malaaɓe yawmal qiyaama. Haray ko ɗum waɗi kala contribueɗo jawdi muuɗum fii darnugol laptaane, walla naɓugol aalahun ka laptaane ko heno gollitiree, hay si ko gaarahun ño'irkun barme. Yaa anndu kala ño'anoyaaɗo on barme ɗon, hay si tawii o yoɓugoy. Ɓay woɓɓe goo kadi hawnaaki, saboteerɓe no waawi wi'ude, kono non a yandi yo ɓe darnu yandi ɓay ɓe yoɓinoyay. A Ceerno, mi anndaa programme Laawol Kisal e nder ɗum. Kono non, yaa anndu si a nawni, hecciyanki mi duppuno. Haala min ngel, gila suumaye on fokkiti, gila suumaye on fuɗɗi, ɓay waɗi duuɓi 4, ko e ngal ɗo mi hoori suumaye Conakry ɗo. Donc, miɗo nannga en otage e juulirdaaji buy e radioji buy. Ka radio Fotten Golle Gine, ko mi yehi toon, a pew mi yana. Hankin mi dawri ka laptaane ñaasi diin. Cardiologie. Wallahi, ɓay mi hewti ɓe jonni lan comprimére wootere, ɓeni si miɗo faalaa yo mi kupu korka kan, mi faalaa yo mi maru haa mi hinto mi ƴetta nde comprimére wootere pet. Min mi ɓay ko mi yette baajo, naa mi jal jallo. Mi haɓo haa futuro. Mi hewtiti, mi hunti, mi ƴetti nde. Fewndo ɗo miɗo wa'i ka mi jooɗii ɗo wa tagitaaɗum kesum, tagitaaɗo kesum. Ɗo sofi kadi. Ko ɗum waɗi hannde bimbi kadi mi dawi ka radio. En gaynii ɗo kadi, miɗo fokkiti ka évasion kadi. Haray musiɓɓe julɓe, ɗum ɗo fof ko moƴƴereeji. Ñawndugol ngol ko en wakkilo. Jooni noon haray ɓaawo miɗo faalaa waɗde round up, ɗaɓɓugol darorde, haray jawle ko wonaa itteede kon e baŋŋe ɗum ɗo, wota gooto waɗu e ɗiɗi, Alla lontinay. Alla yoɓay baraaji. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Finansooɓe jawle mum ɗen e fii Alla, ɓen ɗon yo ɓe anndu Alla yoɓay ɓe. Ndaaren aaya gooto ka Suuratul Baqara. Allahu tabaaraka wa taala wi'i en, "Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba, wallahu yudaa'ifu liman yasha'u, wallahu wasi'un alim." Honɗum Alla yewti en e ɗee aayeeje? O wi'i misal ɓen, "Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Misal ɓen wonɓe nafkuɓe jawle mum ɗen e fii laawol Alla. Misal mbuuɗu ko ɓe waɗi e fii laawol Alla. Darnir ɗum ka jannge, darnir ɗum ka juule, darnir ɗum ka ñawnde, darnir ɗum berɗe, dankor ɗum berɗe, e wallitor ɗum karamokooɓe, e si tawii jihaadi no fewndi finansoygol ɓeya ka jihaad. Ko ɗii ɗoo wiyetee akbaru turuku sabilillah. Ko ɓuri mawnude e laawi Alla ɗin ko ɗii ɗoo. Laptaane, berɗe, suudu janngirdu, juulirde, dankagol karamokooɓe ɓen, e wallitagol wonɓe waɗde jihaad ɓen. Fonte Qur'aana ndaaron si on yi'ay ka Alla sifii, ka goɗɗo waɗi jawdi mum, tawi no mawni ɓuri ɗum ɗoo, ɓee wiyaaɓe ɗoo. Sabu miskiino e baaso hino waawi arde e saaygo hara alaa few, woodi leyɗe ka ɗum yi'otaako. E kono ɗii jantaaɗi ɗoo, ɗii ɗoo bee yi'oo. Si ɗii ɗoo alaa e leydi, haray fii mayri ko yanɗum. Ko ɗum waɗi ɗii ɗoo ɓuri hittude. Jooni yewtere men nden ko fii laptaane on. Allahu tabaaraka wa taala wi'i misal ɓen wonɓe nafkude jawle muuɗum e fii laawol Alla. Misal mbuuɗu ka masali habbatin, misal mun ngal, baraaji mun no wayi wa misal abbere wootere. Gabbun gootun. Anbatat sab'a sanabila. Kun gabbun ɗon kun fuɗini baage jeeɗiɗi. Ey, ɓay buy e mooɗon ko Occident wontiri, haray mi firana en ko wiyetee baagal e Pular. Hiɗon anndi foññe si fuɗii walla maaro, ngal junnitoyay cawtoy. Baage, ko ɗum wiyetee baage jeeɗiɗi, koye cawtoy ɗon non kadi hara no rimi. Hoore nden no ronndii gabbe buy, ko ɗum wiyetee baagal. Jam'u mun on, si ɗuuɗi wiyee baage ɗen. O wi'i misal nden abbere wootere nde neɗɗo mbuuɗu maa ko waɗɗaa fii wallitagol ɗii projetji wiyaaɗi ɗoo, Kamasali habbatin, hino wayi wano misal iruɗo ɗo gabbun ngotun, ambatat kun fuɗi sab'a sanabila baagi jeeɗiɗi. Tawi noon fi kulli sumbulatin, hino e kala baagal e ɗen baage jeeɗiɗi ɗon, gabbe 100. Ɗum woni jeeɗiɗi baage, baagal be gabbe 100, 100 si piindiraama laaɓi jeeɗiɗi, ɗum woni 100 fois 10, 100, 100 multiply by 10, hiɗen anndi ko jonnata en ɗon ko jelu. 100 by 7, hiɗen anndi ɗum ko 700 non. By 7. Yani so a piindiri 100 laaɓi jeeɗiɗi, ko heɓata ko 700. Ay gabbun ma gootun kun sankuɗaa kun, kun addaniima gabbe 700. Ko honɗum wona wi'eede ɗo? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe firunoo o aaya ɗo, mbuuɗu maaɗa e fii ɓantugol laawol diina Allah ko baraaji 70. Anndaa non baraaji, ko wiyetee baraaji fanɗinen. Naa ko fanɗi, kono fanɗinen haa faafo. Baraaji gootun hino fota, hino ɓuri. Kala ko woni e aduna, si ƴettaama a jonnaama, tawa hino wondi e konko e on aduna kadi. Aduna on, ad-dunya wa ma alayha. Mooɓindiree Europe, mooɓindiree Amérique, mooɓindiree Asie, mooɓindiree Afrique, jaaman, kaŋŋe, isinji, cuuɗi, otooje, avionje, batooje, laaɗe, e ko waywa muuɗum. Ɗum ɗo fof hawtindiree. Mooɓee nokku ngootun, jonneɗaa fof e muuɗum ko an jeyi. Baraaji ko ɓuri fanɗude, aqallu sawaab, ko ɓuri fanɗude e baraaji kon ko wiyetee baraaji hun kono ɓuri o aduna ɗo e ko woni e hoore makko. La hawla wala quwwata illa billah. Enen musiɓɓe julɓe, eɗon anndi ko honɗum fanɗini fonndooji men ɗin e waɗugol ko ko moƴƴi ko wona ɗen wi'eede, ko tawde yimɓe ɓen no nande, no hooli Qur'aana ɗaynataagoy ɓay hiɗen gomɗini nde, kono hino waɗi e ɗiɗi. Eyi, ko ɗum waɗi Sayyidina Usmaana bun Affaana, ɓay o okkitirii gelooɗi makko ɗin e ko ɗi ronndinoo kon, goɗɗo arno wi'i Sayyidina Usmaana, "O sadaka maa ɗoo no njanɗi. Ene ko honɗum puusuɗaa waɗugol ɗum?" Sayyidina Usmaan maaki, "Mi nanu ko Alqur'aana on wi'i kon. Mi hoolii ɗum, mi hawjani ɗum." Ay, a nanay fii ɗii baraaji no wowlee. Hooloɗaa, kono neennoɗaa hara hawjanaari. Ɗen fof ɓe fuɗa. En tawondiri hitaande jogaali 2003. Capital Pulaaku International. Min e goɗɗo goo e sukaaɓe meɗen ɗiɗo, ko menen imminano e innde Lagine sukaaɓe ɓen, min yahi. Ka réunion conférence, musiɓɓe meɗen Camerounais ɓe Fulɓe ɓen, goɗɗo wi'uno, wo, "J'ai peur que nous soyons STS." Wo miɗo hulani en enen Fulɓe ɓen, wota en wonu STS. Ko honɗum woni STS? S on ko sikkitii, T on ko takkitii, S sakkitiiɗo on ko sakkitii. Ay, sikkitii, S takkitii, T sakkitii, S. STS, sikkitii, takkitii, sakkitii. Si a sikkitike moƴƴere no wowleede fii muuɗum, tawi ɗa mari ko waɗaa, a sikkitike, a waɗay T on, takkoɗaa, takkitoɗaa, ronkaa rewde e nden moƴƴere ɗon heɓaande. Wontoya honɗum? Ñande moƴƴere nden senndaa, wona sakkitiiɗo, yo Allah danndu en STS. Haray musiɓɓe julɓe, ɗum ɗo ko réalité, meɗen torii jamaa on, yo jamaa on naatu. Hey, politique no jokkaa Lagine ɗo. Wallahi, musiɓɓe julɓe, laamu ngun no ara yiida e yoga e amen kulis, immina responsable hooloraaɓe. Ustaas en, ceerno en, hay so waɗantaa men du'a fii yo men laamu, kono men jeejii on. Gere jamaa on yiɗa men. Meɗen faalaa yo on waɗan men campagne, hay si ko indirect. No woodi ko ɓe proposata. En alaa naatude e ɗum. Wallahi, ko e média wonɗen wowlude, en hulaa lannditeede. No woodi arooɓe hara ko déléguéɓe ka laamu, faaleteeɓe en waɗan ɓe campagne, ɓaawo hiɗen anndi, hiɓe felliti wonde hiɗen mari yiɗuɓe en. Hiɓe felliti, hiɗen mari yiɗuɓe en, hiɓe faalaa ɓerɗe ɓen yo fewtuɓe. Si ko ɓeya karamokooɓe ɓe jikiriiji e tindooje, ɓe yahay ɓe yiida ɓen, ɓe hibba jawle, yo ɓen yollan ɓe fii yo jamaa on nanan ɓe. Opposant ɓe ɓen kadi no waɗde ɗum. Kono wallahi, musiɓɓe julɓe, men waɗantaa ɓe ɗum. Nde ɓe ari e amen woo, ko men yeetotooɓe, ko yo Allah suɓo kala moƴƴanɗo e moƴƴani diina men, ka moƴƴani ɓiɓɓe men ɓen janngo, yo Allah jonnu mo leydi ndi. Ko ɗum men wiyata ɓe. Hay si meɗen mari ton ɓe men yiɗi ɓen, ɓe men faalaa ɓen yo feƴƴu, ɓaawo wonkii ɓe, haray no mari ko ki yiɗi. Naam, jubilati nafs ala hubbi ma quddira laha. Wonkii fow no mahidaa, no tagidaa e yiɗugol kon ko ki yiɗinaa. Kono min waɗantaa ɓe campagne. Si tawii min ukkii hunnduko amin e huunde, yo jamaa on anndu, wallaahi min yiirii gite amen ɗen ɗiɗi, min yananaama, min hoolike. Hannde gonɗi ɗi mi woni wullude ɗin, ka mi jooɗii ɗoo, wallaahi, ko tawde mi waawataano noddude ka laawol kisal, mi na terte fii danɗe, terte fii bâtiment, mi darnay. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu aleykum, Hajja Ñippi. Musidɓe julɓe, hannde gonɗi ɗi on tigi woni wullude ɗin, ko tawde waawataa wiide terte min mi waɗa. Mi torike on yandi, naate waɗen. Naate waɗe fundraising on, acciten jawle men ɗen. Ko aljanna wonɗen soodude. Wallahi ko Allah wonɗen ɗaɓɓude, en heɓay mo. Wallahi ko aljanna wonɗen ɗaɓɓude, en heɓay mo. Yo Allah okku en mo. Haray yo jamaa on wakkilo. Danɗe ɗen hino lelli. Aalaaji ɗin no lelli. Ɗum woni jawdi ndin hino lelli. 300 000 euros mo min nani no wowlee fii mun on, min humpitike wonde haray ko 26 000 euros. E mi anndaa si mi falju e tengo ɗo ɗon seeɗa, e ley ɗon seeɗa, ko teleren ɗon wona haray yo jamaa on naatu. Soodunooɗo danki wooti, walla fodi danki wooti heɓoto, yandi si feere no woodi yo ɓeydu ɗanɗe ɗiɗi. Mo musiɓɓe makko, ka enɗan, e ka diina, e hay si naa julɓe, hay si ko chrétien ɓe, hay si ko alyahuudaaɓe, aroyto tawa ko Guinéen ɓe, walla iwrooɓe ka sous-région ji Afrique ɗo ara ñawndoo ɗon, on tigi no mari nde moƴƴere. Si a wallii neɗɗo aanuɗo hay si ko keefeero, a winnante baraaji. Ndaaree neɗɗo naatirɗo aljanna fii himo yarni bareeru ndiyan. Ndaaree neɗɗo naatirɗo aljanna fii himo ari tawi colum no iwi e hoore leggal kun yani. Ko colum boobo hun, kun waawataa wiirde kun yahawta ka ñakan, tawi ko taƴa juuɗeejo, o nangiri colum kun, coltoni makko ɗin, hunduko makko kun, o woni e bugagol kun, o woni e bugagol kun. Allah addi hendu ko rondo kun colum ɗon ukkoya ka ñakan. Allahu tabaraka wa taala jippini e annabaajo fewndino on, yeeto oo ɗoo neɗɗo yo huuwu kala ko faalaa, mi windii mo yimɓe aljanna. Subhanallah, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sifani en fii neɗɗo arnooɗo e hoore koloyru, himo ɗonɗaa, o jippii, o yari ndiyan. Ɓay o ƴawi, o yi'i bareeru no waali, hindu faalaa ndiyan, ndu maayay woni ɗonka. O wi'i, "Wallahi, Allah ko ko heɓi lan kon heɓi ndu bareeru, ndu waawataa no mi waawiri non." O jippi, o waɗi haa mukkal makko ngal heewi ndiyan, o yarni bareeru ndun haa o ɗonɗiti. Bareeru ndun torii Allah, yo Allah yaafo mo, yo Allah hinno mo, yo Allah naadu mo aljanna. Wallahi, Nelaaɗo maaki, "Fa ghafara lahu rabbuhu." Jooma makko yaafii mo, naadi mo aljanna. E musiɓɓe julɓe, goɗɗo goo kadi bonii e ñaariru. Riwaayaaji ɗin ɗiɗi ko Abu Hurayra, o bonii e ñaariru, o naati yiite. Haray moƴƴoɗen e tagu ngun. Gonɗi an ɗin ko tawde mi waawataa wiide pottee mi waɗa. Haray miɗo waawi daraade senngo ɗoo, mi jonnita Hajja Ñippi ka technique ton, ka studio ton, ɓe feƴƴinana en yewtere nden. Haray meɗen wi'i aalaaji ɗin no lelli ko men humpitii kon. Haray waɗnooɓe seeɗa yo ɓeydu si feere heɓike. Jamaa on kadi yo wakkilo saakita information, hollita yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ni'mal maalu saalihu fi yadi rajuli saalih. Jawdi moƴƴiri si waalike e juuɗe gorko moƴƴo, inchallahu ndi nafay. Wi'aama ndin ko jawdi moƴƴiri non. Haray inchallahu saakiten information geren haa ɗum ɗo ñiiɓa. Fundraising on, haray yo jamaa on wakkilo, yo jamaa on tinno. Jawdi ndin ko e hoore haqiiqa ndi woni yaade. Haray Hajja Ñippi mi jonnitii on taw maako on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.